Samedi 29 juillet 2023, taw to école Oulade Beri mo Njum, zone de Njum waɗi ñalawma pottital hakkunde les membres des CD, ASC de Njum. E nder oɗon ñalawma pottital hakkunde maɓɓe, ɓe ngarti e ko ɓeydi yaaj e ko fate édition 2022, ɓe mbaɗi heen bilan. E nder heen ɓe ngummi ɗoon, ɓe payi to saison 2023, taw ko ɗo e zone mo Njum. Waylo waylo mo ngannduɗaa ene jogori waɗde e saison o ɗo e ko fate pouluji ɗi, rawane e saison 2022 ko deux poules, kono hikka e saison 2023 ko trois poules tigi waɗata ɗo e zone mo Njum. Donc e trois poules ɗiɗo nete ene waɗa pouluji ɗiɗi ɗi ngannduɗaa ko équipe aji jeegom, poule gooto ko équipe njoyo. E waylo waylo goɗɗo kadi ko équipe mo ngannduɗaa on woni Kafo, nde ngannduɗaa ene jouwanno ɗo e zone mo Njum, hikka ɓe keɓata waɗde participer, kono kadi équipe Masina Toro ma ar tawta équipe aji gonnoɗi ɗiɗo pour wawde waɗde participer. Donc eɗen mbawi wiide zone mo Njum hikka waɗi ko 17 équipe. E nder heen men ketto ɓe ɓe ngannduɗaa ɓe keɓino ƴettude konngi ɗo e ñalawma mo ngannduɗaa ɓe nder njuɓɓinino ɗum, taw ko ɗo e école Oulade Beri mo Njum. Jofniren e président de la zone de Njum, monsieur Ousmane Vilane. Ce sont des activités ɗe nganndanɗaa hoore ma, ene foti waɗeede mentionné quelque part. C'est pour au moins dans l'avenir essayer de booster les autres ASC ou bien de motiver les autres ASC à faire pareil chose. Te oɗon jour aussi, il y avait une remarque de taille. Notre parrain naturel, docteur Cheikh Oumar Anne, on jour o waɗa ministre de l'Éducation nationale. Ce sont des activités ɗe nganndanɗaa hoore ma, normalement, ça devait figurer dans les activités de la zone. Parce que c'était vraiment formel. Wonaa ni informel, c'était formel. Parce qu'ils ont invité le président de la zone, ils ont, ɓe teddiniri ɗum ASC Sinthiane, woni ASC maɓɓe jumeau mo wonde leegal, waɗa e radio ji, waɗa e fof, vraiment wuro ngo yimɓe heɓtini ɗum. C'est seulement ce que j'avais à dire. Et aussi, je tiens à remercier et à féliciter le président de l'ASC Doubo, bannoɗo invité ASC Sinthiane. Allah jarama. Ha leera. Ɓe mbaɗa, ɓe ndokka mon oɗon engagement. Janngo e jam, so en njii ko wonaa ɗum, dartoɗen ɗon mbiyen machine Allah jarama, a jarama. Min ko ɗum woni heen mon point de vue. Par rapport maintenant e Aynumaji, c'est vrai, ɓe ɓooyi haalde haala waɗde créé ASC. Ɗum ɓooyi. Kamɓe boom iti hay demande o, iti hay demande Madina Sinthiane. Dëgg Yàlla. Mais ɓe kaalat tan, ɓe mbindaano, ɓe kaalat toujours, ɓe mbindaani. Ɓe mbindi, ari. Je pense que comme on a cette année le retour de Massine Tor, moi en tant qu'ODCAV, mbaɗami proposé ko waɗde projeté Massine, non, cette équipe-là, peut-être l'année prochaine, en attendant de voir plus clair. Kamɓe ne, kamɓe ɓe ɓura parde kadi, mbaɗen intégré. Ɗum kam ko ɗum jogii noon comme point de vue. Allah jarama, on jarama. Haala ko ɗo, vraiment liggiima no feewi, ɗum eɗen nganndi. Parce que le président réuni, min mbaɗi zone uji kewɗi, parce que min mbaɗi supervisé woni zone uji au niveau du département. Mbaɗi bilan, e so a zone fof, ndima carence de rapport. Résumé araani, walla rapport aji paraani, min mbaɗaani rapport aji. Fof mi yiyama ɗo au niveau de l'ODCAV. Kono oɗo rapport hannde, welno hannde ko tawa ko superviseur de l'ODCAV ko ɗo jooɗi, tawa ne jeeya e zone goɗɗo. Holɗum exemple jimmi waɗi? Vraiment, ça a été très clair. Ete wattata heen. Ko heddi ko tan, ko les ASC. Ousmane haali ɗum jooni. Woni problème men tan, so a ƴeewi hay bilan o, joué bilan o seeɗa. Les ASC garooji mbaɗa affilié haa ngayna, joué deux, trois, quatre matchs tan, mbasa arde, goppa men dans le vide. Ɗum vraiment ça pose problème. Parce que kala ASC mbaɗo affilié huit jours, vraiment il faut jeeyade haa joofa. Ɗum woni laawol. So a yii des champions, yimɓe éliminé, juure équipe mbaɗɗo qualifié, kono joué normalement, kono ɗum keddorɗen. Parce que rawane joni cité l'ASC Médina Sinthiane, l'ASC Base, l'ASC Dengel, te o vraiment ɓe mbaɗi qualifié championnat no feewi kadi. Te fotaani wonde. Ɗum tagi kala équipe mo paraani, kala équipe mo paraani. C'est pas méchant, kala équipe mo paraani, équipe mo paraani, équipe mo waawi jouer, ma pat. Vraiment, ɗum ɗon ma ɗum ɗon. Point sur lequel je vais revenir, c'est par rapport au rapport. Rapport délégué ji, rapport délégué ji. A eɗen kaala yimɓe membre CD so ari, min de kam so haalama, mbeɗa ara terrain. Hikka kam, saison jawtuɗo o ko heewi mi yeeɓi. Mais mi waawaa gendarmerie hara haala waɗa tan, mi ummo mi daroo, mi wiya mbeɗa yaññoyi walla mbeɗa ɗum ɗon ka. Mi alaa doole mum, mi alaa cuusal mum, mi alaa ɓernde mum, ko mi suusa. Mi watta ɗum. Sécurité ne addama, kamɓe peut-être gérant ɗi ɗon affaire uji. Mais ce qui se passe, ko ɗeɓi haamnaade seeɗa, ko huunde waɗa e incident waɗa terrain, enen fof eɗen kucciri heen. Neɗɗo daro huccira e men, ƴatto men, enen fof eɗen njooɗi, ƴatto yummum zone, ƴatto bommum zone. Janngo waɗtaake sanctionné, windaaka e rapport. Donc je pense que des fois ɗum ɗon c'est des choses qu'il faut revoir. Enen wadde, enen wonɓe noon, membre CDG en, enen jooɗi ɓee ɗon, eɗen keɗo, eɗen nana haala men. Enen poti adaade wonde des sapeurs pompiers, jam wooda. Kadi il faut ko mbaɗen sensibiliser ASC ji meɗen ɗi. Ngannden sport ko renndinde, ko fijirde e jaleeɗe. Mais tonngi ɗum kadi ko kayitaaji. Kala heen tonngol won ko heɓi. En kaalii ɗo haala des amendes. Mbeɗa sikki amende uji aɗa mbayno leydi. Won heen njaha haa instant gooto hankadi mbaɗi abusé u, hankadi ngonɗaa keɗotaako. Te ɗum ɗon koye caisse ASC tan yaltata. Ko ɗum saabi mi arta e konngol docteur Dal, naamndaade wonde mbete yimɓe fof njoɓi, yimɓe fof njoɓdaani. Yimɓe fof njoɓdaani. Won ASC ji joɓɗi mbattana amende, par ce que ɓe kolli ko maataw ko ɓe kaɗetee ko, kamɓe hay gooto waawaa ɗum haɗde. So ɓe njii noon nawetaan yontii, te naamndii ko haalis, ASC ji hay heen gooto heɓaani subvention. En njii subvention men rawane en keɓaani. En njii réaffiliation no waɗiraa. Ko toon waɗi engagé. Mami limtu noon ASC ji dewateeɗi ɗi ɗo. Firtaani tan ko ɓiya tan njoɓi. Wonɓe nganndanɗaa koko njoɓi, ils sont en règle. Mais reweteeɓe ɓe ñamaani. Sen toŋi ASC Médina Sinthiane, amende uji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗa ɗi fof, hawri ko 80 000 francs. Ɓe njoɓi avance ko 14 825. Ngaren ASC Wulaadu Beeri, ɓe mbaɗaama amende 20 000, ɓe njoɓaani ɗum taw. ASC Base, 60 000 reliquat. ASC Yakar, 60 000. ASC Jagere, 30 000 ɓe keddora. ASC Médine, 20 000 ɓe heddora. Denjolol, 70 000. ASC Alwar, 20 000 laabi ɗiɗi, hawri 40 000. Donc, tuggum koye 80 000, hawri 380 000, mi waɗen soustraire 14 000 waajiɓe ɓe. ASC Médine Sinthiane. Heddi ko 365 175 francs. Donc, so njii trésorier wi oɗo haalis o haalaani ɗum, neɗɗo, haalis mo naataani juuɗe ma, waawaa ɗum haalde. Kono oɗon haalis o majjaani, par ce que kayitaaji men ɗo. Ko mbiɗumi ko ɗo, Babba Mbodj oya, en tant que kanko tottata en PV ji, so mi winndi mbiyamo ko windu. Ablaye ne winndi. Donc, mbeɗa sikki haalis meɗen ene heddi, heddi koye nder. Mbodj, ko heewi haalaama ɗo, yimɓe fof ko huutoraani. Pour mbaɗen avancé, won ko men ndiwno seeɗa, eɗen mbaɗno proposé waɗde formation. Chaque ASC en pawi ɗum 5000 francs. Donc, kala nde ASC joui, trésorier ne ittanno 5000 francs wara waɗa bane. Donc, o wattani ko état, ko haalis situation men financière. Ɗum ko kaalis jooɗiɗo bannge. ASC fof kuppanaama 5000 francs. À un moment donné, fait championnat, min njehii, min mbi bon, mi rutti. Min njehi, min puɗɗi wiide, so eɗen dañaani waɗde formation, le montant nécessaire, en keɓaani ɗum, ndutten ASC ji goto fof 5000 mum. Finalement kadi woodi wi gaccen ɗo haa mum. Donc haalis o ɗon nene trésorier, 5000 francs par ASC, hikka men ƴeew. So tawi c'est suffisant, mbaɗen la formation. Yimɓe mbaɗa, so tawi kadi suffisant, c'est pas suffisant, ƴeewnen feere comment compléter. Hay so tawi haalis zone ne waawi dañeede, ko waɗa compléter, yimɓe mbaɗa avancé. Maintenant, point goɗɗo mo Dad waɗi soulevé, effectivement. Parce que membre CD o n'est pas du tout impliqué, walla il ne s'est pas impliqué. Par ce que haalama ɗo rawane, wi moni kala, dame gudditama, kamɓe yo mbaɗ impliqué wu dans les activités de la zone. Kono won heen, tant que wona équipe mumen wondaaka, njiyata ɗumen e activité toon ko pour anndude ni ko winndande o ko joom watte, o watte, waɗa impliqué nder. Awa, c'est pas bon. Min ɓura wonde à l'aise hannde ko so Jammel ina joue. Kala ko ɓe mbaɗi, mi ara wiye joom mbinde. Et c'est normal. Ko ɗon puɗɗotoɗa. Kono des prises de position par rapport e calcul, classement. Nanngam, nanngam, oɗo ko ni, o ka kana, o kana. Non, woto feere mbasa. Non, ɗum ɗon fof ko des éléments ɗi ngannduɗaa enen membre zone, hannde ngonen ɗon, ngonen ɗo ko football, sport, Njum. S'il y a problème, s'il y a pépin, ko enen fof he, parce que en jii ko waɗi ko ɗo ñande. Donc enen, les membres là, sa yettima terrain, ƴettu casquette ma quartier o, ganda ɗo tu es là pour Njum. So tawi un membre CD waɗi fustigé délégué, ko firti ɗum? Firti ko onon les supporters là, jane makko. Et on l'a vu une fois. C'est ce qu'il faut éviter maintenant. Ko ɗum ko suggestion ko ñaagude. Normalement ko noon poɗɗen waade, kono wayani noon, kono yiɗa ko maintenant, ko enen les membres là, dokken on exemple. Min, billahi wallahi taala, chaque réunion, so mi ari ɗo, mbiɗa mbaɗa hakkille, toujours ɗum ɗum kaalami. Yo, au niveau terrain, min faamani ɗum, parce que délégué o, délégué mbaɗa ko gooto, mbaɗa ko 10 walla ko joyo. Min mi anndaa délégué ɗi déposé. Min kam, yedda min, mata délégué oɗo, ko délégué mata o waɗa seppere kanko. O yaha o jooɗi bannge makko. Comme no le départemental waɗi ni, ɗum ɗa ko safrooɓe ngona bannge mumen. Arbitrage e délégué ngona gam, gooto fof wona bannge mum. Parce que on sedi baga, ɗum ɗo, délégué ma wona ɗo, sedi baga, baga yonde nde. Windi ɗum ɗo, a yiyaani ɗum ɗo, walla jogi hen mucci kerem, ne haalda e ɓe, a, action waɗa yawdu ma, a windata ba. Hakko ɗo kiwto. Te ASC ɗi, ko ASC ɗi men, si sendi en ƴette en kuule, kenen ƴetto pewe ɗen ko. Parce que neɗɗo ko saɗa waɗa hunde, waɗi ɗum ganduɗa hoore ma, ko an jeeyi, walla ko ɓural ma an. Mais waɗi ɗum pour la forme, walla yo heɓi sidam yalla waɗa ɗum, c'est pas bon. Sinno ken 16 ngonnoɗen, mbatten ko quatre poules de quatre, quatre, quatre. Jooni heen quart de finale, ça montre que deux njaltuɗo, deux njaltuɗo, deux njaltuɗo, deux njaltuɗo, mbaɗen quart de finale uji njawten. C'est ça. Enen noon jooni njeyata ɗum koye 17 équipes. Mbele format mo ɓe mbiyo en arrange men, mbaɗen ɗum appliqué, walla noon yimɓe ɓe kaala heen, haala noon fof mbaɗa. On a 17 équipes. Eyi, ko adii fof ko yettude mon, yettude mon e waɗde mon remercier Ngatamaare TV, e waɗde mon remercier no feewi par rapport e accompagnement mo mbaɗanton la zone de Ndioum, parce que hannde so tawii activité ji ɗi mbaawi yaarude yeeso, mbaawi tineede, e vraiment kala ko ƴette, e ƴetta waawa vraiment yaarude no yiɗiraa ni, c'est grâce à appui mon mo mbaɗanton amen heen. Donc amen njetta mon heen no feewi. E amen nduwano mon. Bon, hannde min njoginoo ko réunion comité directeur de la zone de Ndioum. Année o gasii noon. Donc il fallait min mbaɗa AG bilan. E AG o ɗoon, il fallait d'abord le rapport moral du président. Et ensuite, waɗa le rapport d'activité du secrétaire général. Et enfin, waɗa le bilan financier. Donc président waɗi présenté son rapport au comité directeur. Le secrétaire général waɗi son rapport d'activité, le trésorier aussi waɗi. Et le CD maintenant waɗi apprécier les différents rapports. Comme no mbaɗirɗa ni constaté, de manière générale, les rapports ont été très bien appréciés. To bannge activité ji ɗi, won ko nganndanɗaa hoore ma, le CD a fait des orientations, namni yimɓe yo gabbito e on fannu, surtout côté théâtre. E ɗum aussi ko geɗel ngel nganndanɗaa hoore ma vraiment no ƴettirta ni, souvent ronka waɗeede no feewi, et puis kadi ne yaaji, wona e zone Djoum tan, ko au niveau départemental on a ce problème, au niveau de l'ORCAV on a ce problème, au niveau de l'ONCAV aussi souvent c'est des problèmes. Trésorier général waɗi son rapport, son bilan financier. Et aussi, les gens ont apprécié le bilan. Vraiment, o yettaama heen no feewi, bannge leerugol kaalis o, e bannge justesse mbo waɗi e les dépenses. Haa hannde aussi, Allah waɗi, zone o heddora haalis jonɗo e juuɗe trésorier. E ɗum kadi ko yetteten Allah. E Allah waɗi kadi enen kam to bannge ɗiɗon côté, ça fait hannde des années, zone o meeɗa jogaade problème to bannge trésorerie. Parce que kala dépense ne waɗe e laawol, e kala ko waɗa dépensé kadi ne waɗe justifié. Et donc ɗeɗon geɗe fof mbaɗama leeri ko yettude heen Allah. Nde min pari noon hanki. Pour wallude mo, je fais des questions pour yaw. Maintenant, par rapport au pool, hol changement mbaɗa noté par rapport à année dernière? E pool uji, aɗa anndi les gens ont apprécié, aɗa anndi rawane juuti. Mbaɗi quatre poules, les gens kaali heen ko heewi. Juuti, vraiment, yimɓe tampi, et cetera. Hikka, il fallait un peu réfléchir. Et d'autant plus que ONCAV ne yaltiniri texte mo nganndanɗaa hoore ma, en namdi yimɓe yo mbaɗ un peu se limiter au nombre de matchs ɗi yimɓe poti waɗde pratiquer e saison, compte tenu de beaucoup de facteurs. Ɗum addi hikka e nder réflexion, on a retenu trois poules. Poule gooto, parce que jogiɗen ko 17 ASC, hein. Poule gooto waɗa cinq ASC, poule goɗɗo o, ɗiɗi keddiɗi ɗi, gooto fof waɗa six. Donc wona poule de cinq ASC e poule uji ɗiɗi six ASC. Donc e poule uji ɗi ɗon, démarrage o, min jaggi ɗum ko le 12. Maintenant, poule de cinq o, so ɓe joué ɓe paari, deux premières équipes ɗi njaltat, poule de six o, trois équipes njaltat toon. Donc commission sportive okkama latitude yo waɗ poursuivre le calendrier, mais pour l'instant ko ɗo oɗo calendrier waɗa arrêté hannde. Donc min mbaɗa démarré le 12, inchallah, championnat o. D'accord. Le lieu aussi? E lieu o min mbaɗi maintenir ko collège, parce que stade o, comme amen anniyi jouer toon final, kadi sa joue final o, souvent sa wi aɗa continue toon, ne wawi waɗa permettre société o poɗɗo liggaade wiye dañata liggaade, parce que yimɓe enen joue ɗon, malla janngo ko boni ɗon fof, donc ko waɗaka réceptionné, ɓe pawta ɗum e juuɗe zone o. Donc ɗum tagi min mbi so final o paari tan, min ndutto stade, min gaccida ɓe stade, collège, min gaccida ɓe stade o, comme ça ɓe jokkita liggeeji mum. Min mbaɗi retenir modalité ji noon. Comme homologation licence soit waɗeede, min mbaɗi définir des modalités. Min jouerata ko licence en cours de validité. Donc licence uji rawane. So tawi ko joueur keso malla baɗɗo démissionné, ko carte d'identité o jouerata. En attendant licence uji ɗi mbaɗa e homologué. So waɗama homologué noon, wonta licence ma walla carte, e carte d'identité plus bordereau wawa jouer. Voilà, la sécurité, holno jogori yaade? Sécurité ko no min ngowi ni wiide tan, ko goto fof foti wonde sécurité d'abord. On va compter sur nous-mêmes. Mbi sikki ko haala ko ɗo hannde, e ko waɗa ko reproché à certains membres du comité directeur, so goto fof hoorima dar, e ko ɗum d'abord namna. Et en plus de cela, maintenant, il y aura la gendarmerie, comme no min ngowi liggirade. Chaque période, ma min mbaɗ se rapprocher de la gendarmerie, min nodda ɓe, ɓe balla men e sécurité o. Voilà, tawi wonko jiɗɗa hen ɓeydude, wonko jejjiɗon en kaala? Bon, ko yettude yimɓe ɓe tan e ñaagade aussi vraiment élan de solidarité mbo yimɓe ɓe mbaɗi o hannde démontré, yimɓe koddinamo hen. Ganda nawetano o ko fijirde ɓolere, e ko ɗum foti renndinde yimɓe. Joueur aji ɗi ko sehilaɓe, kamɓe gondi jamma e ñalawma, kamɓe pijjata, kamɓe mbaddata fof. Donc addoɓe tension e maɓɓe souvent ko supporter uji ma walla même dirigeant ji. Donc woni ñaaga tan ko fodde artirde hakkille mum, anda ko fijirde, ko temps dabbo, so gasi yimɓe dutto to gonno. Donc namnaki vraiment won caɗele, e mbeɗa sikki e ko haala ko hannde, goto fof ma wat tenir compte de ça, e yimɓe mballodira beele championnat o wawa gasde. Maintenant, so ɗum yawti ko wadde lancé un remerciement ji au ministre de l'Éducation nationale, maire de la commune de Ndioum, Cheikh Oumar Anne. On s'apprête à jouer sa finale zonale. Amin gandi ko waɗi ko anniyi ko wadde e final o, déjà min déposi kayit charge amen, e komin nandiri ko hen, amin gandi vraiment il y a beaucoup d'engagement ɗi gandanɗa hoore ma o ƴetti ɗum pour l'organisation de la finale. E ɗum ni ko ñaganade mo hen, duwanade mo hen, parce que c'est pas donné à tout le monde. Hande won zone uji ne jogui ɗiɗon difficulté ji, wonɓe gandanɗa hoore ma hay final uji mumen rawane nde jouani, won hen il s'arrange pour wadde tirage au sort, waɗa définir yahoɓe phase départementale. So tawi noon zone de Ndioum hande Allah walli ɗum dañi omo yarliti, omo waɗani ɗumen. Donc je crois que c'est une chance mo gandanɗa hoore ma, les gens doivent la saisir. Yettude mo hen e duwanade mo hen e wiide aussi, compte tenu ko waɗanta ko la zone, et la zone aussi restera disposée vraiment à l'accompagner e kala fannuji ɗi ƴettata e banggue développement commune o e ɓamtare wuuro ngo e ɓamtare yimɓe fof. Amin mbaɗa mo remercier e wadde remercier tout le monde, le bureau min qui a piloté ces activités, le comité directeur qui a fait confiance au bureau et vraiment supporter uji, dirigeant ji e jumanaɓe fof, parce que goto fof ɗo wawi wonde fof jaggi hen waɗe ASC mum ko gandanɗa hoore ma ɗo woni haqqille doole mum. Amin jettaɓe, amin mbaɗaɓe remercier e wiide ɓe eɗen guddita championnat o e bisimillahi rahmani rahim. Yo Allah hokku men jofnude ɗum, alhamdulillahi rabbil alamin.